assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe gona musidɓe golleñol ko non wayde ko Moussa ɓe yogge caɗele golleñol togol ko dariɓe sirganiɓe yolte kujaji golleñol to ko bandiraɓe tedduɓe teddimɓe bandu men jaraɓire ɗam tototoɓe kaɗɗam woɓe fawde kadi ɓe do kawgo bande men denkale moon tigui rigui sikki ala en calmini dennangal bandiraɓe tedduɓe to ko ñiɓe tabiɓe yeeɓiyankoɓe télé men Pinal TV Mauritanie sikki ala hande noon en garti e yuɓɓinde yewtere men witede e Cosan e Bosan ne goɗɗen yuɓɓinde kala saaha nde wonde ɗen gandi aduna yarkana waylo ɓaɗen yarkana waylo saaha kala ma en gadduɗo en yimɓeɓe ganduɗa to ko daraniɓe gonkaji rende ko yewtidde mabɓe kadi gam kadi mbawa fammindere no gotti jar holɗo yarata han hannirta ni hannde en bismiɗo hono Hamidu si to ko ganduɗa kañum woni président des communautés de section to ko caral Mauritanie sikkela joni joni dokkama sami bandiraɓe en garten bisimillama Hamidou calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe fulɓe Winndere on calminama on ñaganama gana Allah moƴƴere e kadi Abdoulaye Salli mi salmitimama mi salmitima kadi équipe o foof mi wima ba Allah jarama si Hamidou tuma kadi ne mbawɗa dañde fartaŋe wawde arde huccidirde bandiraɓe wawde kadi fammindeɓe yogue e gueɗe tawateɗe Pinal TV Mauritanie nde woni ɗen gandi sikki ala ɗum umma ɗo ni woɗɗi e tiri kadi ɗo fayaɗo hay goto anda wadde ñawgal joom subahana taala ɗo fayade wonani ɓuural eɗen gandi tigui rigui ko heewi ganduɗa faami réunion ɗo saabu eɗen gandi guilɗo wonno fedde ha wonti société ganduɗa société darima hande ɗen liggono hoore muɗum kadi hande ko an woni président comité des sections tiri holko mbawɗa hen haalandimi seeɗa ganduɗa e kaɗo gonka ha tengti ganduɗa Pinal TV ɗum ummi ɗum ummuɗo no guiɗɗo wonno feddande ha wonti hande société hande gonɗa hande président comité de section holko mbaɗa famidere no gottidi ko jaati sew Hamidou. Abdoulaye Allah jarama ko adri foof TV Pinal ko ɗum yidde e fandare yidde e fandare kadi ko woni yidde nde ko yidde leñol ngol woni fandare nde ko wonno fandare nde ko waɗande leñol ngol télé ɗum noon ko ɓiɓɓe fulɓe fof ndendi ɗum tuggi Dakar ha Soudan kala to pullo woni so notima e so notake omo nodda hen te ko heno jeeya e ɗum tagui noon guila nde wonno dingiral ene yewte ene micce ha watti yiyade e nanade e memade catal Mauritanie noon eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta sagataɓe worɓe e sagataɓe rewɓe dariɓe guila hunde nde ne woni Afrique centrale ha arti Bamako artani Bamako noon saabu ko Bamako jeeyi ala artiri Bamako tan Bamako noon ko fulɓe no fulɓe goniri Mauritanie noon fulɓe goniri Bamako tigi e guila nde fuɗɗa noon Allah hokki woni e fartaŋe ɓurde yañade e darade hen tigui rigui ko fulɓe Mauritanie fulɓe Mali ene waɗi noon fulɓe leyɗele goɗɗe filtuɓe kono ɓeɗo ɓuuri wonde doole Mauritanie kadi wona wonde wiyede wonde ko catal gabbingal ala ko fuɗɗo daaɓe duumirde nde noon wonata ko Bamako nde wonno ko ɗon dañen agirement meɗen sen dañin agirement ne Mauritanie ko no Mauritanie wayni noon Bamako wayata wonata ko fuɗɗo daaɓe kono fartaŋe wuna o agirement daña ko Bamako caggal noon nde wonno ko fedde wonno walla ko yidde tan e fandare wonno kala noddaɗo noddete koye leñol inde leñol nototo ko inde leñol e kadi ko yidde nde e fandare nde ha yetti noon lawol so juuti tan waɗat bawɗi waɗa koriɗi eɗen ñaago toujours woni ko mbiyeten neɗɗo yo tabitat toujours e fimde makko e yidde makko kadi kala ko jiiɗa pelliɗa wadde hen junggo ma yo tawne mbatta hen junggo ma nde ene selle ma ka mbaɗo hen junggo ma
holko ɗum yiɗi wiide sa noddama e hunde ngare ɗum ɗo ko leñol jeeyi sa ari notade notoro hen saabu Abdoulaye Salli notoro hen koye leñol ngol jeeyɗa won fodde nde poɗɗa waɗande leñol ngol ko ɗum adduma waɗande leñol ngol bon nde yeehi ko yidde nde ko yarlitare ko wadde hen jawdi ma wadde hen waktu ma ala ko ɗaminɗa hen hol ɗamamuye ma ɓurɗe hewde ko leñol dañatel ko ɗum wonno fandare TV Pinal kono Allah itti hen e jamanuji nde yeehi hankadi ha yettima laabi nde wonno kala ko jiiɗa ene waɗe aduna ene waɗi laabi lelnaɗi ko hen wawata rewde so fawaka e lawol ngol a wawa yaade donc sa ari ha yettima ɗum hay sa andana ɗum sa yettima ɗum noon wiya ha an nde ko jahata ko ni alay saago deftirani ko ni foti rewirde ko ni foti rewirde nde wiya noon yo reftire ni nde woni wiya alay saago wona société donc so woni société enen fof eɗen gandi société holno mahorto société firti ko hunde yiilotode gartam namdano holno wonirta société tawa wonirta société ko alay sago wona yumɓe soodoɓe action ngaji woni soodoɓe paaruji walla mbiyen soodoɓe gueɗe jeeyeteɗe gadda jawdi ma cooda jeeyeɗa e ko liggoto ko ɗum woni sodde action ngaji ɗi bon nde ƴeewa noon sodde action ngaji won waɗɓe hen jawɗele mumen e doole mumen e waktu mumen wiya aha joni nde mbaɗen hono ni wonande yumɓe jawdi mbaɗanundi hen adandi fof kala mo wonano coɗɗo action hayso ko million mbaɗɗa hen ɓayde wona action mbinɗa aɗa soodi on haalis wawa ruttanade mo soodode action ala on haalis wonata haalis leñol holko woni fandare nde ko mbata leñol ngol en ɓuuri wonde actionnaire e nder TV Pinal taw TV Pinal wonata ko société leñol ngol min somi waɗi hen jawdam ni mi soodi actionnaire jeyetemi koye nder actionnaire uji kono mi wonata jogotoɗo doole e nder tinde e nder télé he leñol ngol ɓurata jogade tinde koye oɗo fannu TV Pinal maha ha yetti noon hankadi caggal nde dañen agirma Bamako mi wonno mi wawa yañorade e yewtere sako wonen ko Abdoulaye Alassane fuɗɗi yewtude nde dañen agirma Bamako e on tuma noon gartuɗen enenne darnude ngal ɗo catal Mauritanie eɗen jetti Allah no fewi eɗen jetti hamme Oumar Ly au passage nde wonno nde Allah hokki en fartan e wawde darnude ɗum ɗo nde jettiɗen hankadi no kewɗen wiide ni kala ko liggortoɗen hen kala hen ko ɓurti gandal men sen jii ganduɗo en itta totten ɗum keddoɗen noon eɗen ndena fandare nde e yidde nde fandare nde e yidde nde hay sa addi aduna o fof a waɗi hen mamin jaadema a addi aduna a waɗi hen kono fandare nde e yidde nde nde heddoto ɗon tan kala kadi nde dawiɗa wiide aɗa itta fandare nde walla aɗa wayla yidde nde walla fandare nde yenen ñan hen ko an wayloto wona fandare nde wayloto e fawade e dow leñol ngol heewde ko wiyete ko action ngaji e nder société han hannirta ni no mbiɗa ni nde won noon leñol ngol yiliro ko konngol toujours yo ngol won majorité ganduɗa famille e nder société han hannirta ni kono beele ɓayde ko pelle jogono ene piye ko fiite ko e ko sote ko carte ya artata ko ganduɗa famille koye action leñol ngol beele yimɓe fedde nde koye men tawi kañumen mbayli gonka duttima coodi action ngaji min fof ene rona ene reena action muɗum beela hulani wonde ko leñol ngol ko jogonno dañde ko yolortide saabu hankkadi ko hoƴa ɗum ko hoɗum a jarama mawɓe mbi so tawi mawɗo ummima ene waɗa hunde ene moƴƴi ko waɗata ko o micco tigui o miccino gonga kadi haqqille goto yonata so neɗɗo wima haqqillam yoni kam tan funtima walla funti hoore mum tigui tigui kala neɗɗo wonko o naftanma dake ko ɗum hunde yewtidade sen mbi coɗɗo kartal ittude halis mum waɗi hen rokki ɗum ɗo rendinte waɗe action leñol action leñol ngol holko jogori naftoyde bisimilla o jogori naftoyde ko rende télé ɗe so tawi janngo min mi wi wonɓe adde hunde e télé he jooɗaniɗo action leñol ngol on foti wiidemi ala sabu leñol ngol en yaltinana debbo e gorko renoɓe action leñol ngol no ndenirami min action mo coodmi ni kamɓe no noon ɓe jooɗi ɓe ndena action leñol ngol mais tawi ko on ɓuuri wonde majoritaire eyi ɗum garami wonde majoritaire neɗɗo wawa wonde majoritaire e TV Pinal so tawi neɗɗo wawa wonde so tawi en mbaylani juɓɓudi gonɗen e dow mum holko woni en mbaylani en jaɓani neɗɗo sooda
ko ɓuri action ngaji 3 ha 4 ha 5 wala tan haadi wadde jigiran haadi en jogii to haaɗi pour le moment dotta yo ene udditana kala ɓiɗɗo leñol ngol kala ɓiɗɗo leñol ngol o udditana hani wona ɓiɗɗo leñol ngol e kam ko ɓuri tentude en udditana kala ɓiɗɗo leñol ngol en wawi sodde action ha action ngaji ɗiɗi mbati dañen ngalu taw kadi ala e meɗen fof timtowoyi heddiɓe wawde feren donc so yari hono noon pelle ɗe ɗe gooti eɗe piye ha joni balle ɗe ne ngara kala ko adda hen sodate ko action leñol ngol kala ko timmi hen ngalu action sodate ko action leñol ngol fur et à mesure min action ngaji am ɓeydo taw kono action ngaji leñol ene ɓeydo ndege leñol toujours heddoto rende heddoto ɓurde tidde e nder télé o e am min coɗɗo action wadde koko dotta tan wonde ɗo haaɗata pour le moment koko en jogui tan to haaɗata à peu près holto haaɗata combien en jogui tan to neɗɗo fenen fof combien action jogoto exactement so heewi wawa ɓurde 4 5 so heewi c'est que ko ɓuuri hewde hannde min keewi jabde neɗɗo sooda ko action goto action ngaji ɗiɗi so yeehi noon ha en donki kadi yimɓeɓe yo ngar cooda action goto action ɗiɗi en wawi rutte miccoyi enen ala sang dañen ngalu ɗum ɗo ko ngalu liggoto ɗum eyi joni so woɓɓe gaadi ko wona gandina famille ɓesgo leñol ngol to wona yoɓi yimɓe men ɗum gaadi saɗa action ngaji beele ɓen kadi jogui dotta walla ala dotta nden toɓɓere mi wawa yañade hen saabu wona hunde yewtidade taw wona namdal joƴƴina ngal ahan enen noon so woɗɓe gaari holno mbaɗeten ala eɗen udditani kala neɗɗo bisimilla makko kono e hol fannuji bisimilla en waɗi fannuji ko ɗum télé wona leñol jeeyi télé ko ɓesgu leydi fof rendi foti hen kala jiɗɗo wadde jokkodirde TV Pinal en wawi jokkodirde commission de gestion haala holko yiɗi e holko woni fandare mum commission de gestion ƴeewa holko wawi amnade e to jaraten ɗo ɓayde koye fuɗɗode gonɗen holko wawi amnade e holno wawi amnorade e yaada e maɗe e ndiyen mbaydi nde wonno ko ɗum hunde kesumi meɗen en moƴƴi jaren hen seese ha mbawen ɗum tafde ha sella ha wuura taw weeɓata derguitoyde donc miijoji kewɗen micce hen ha tenti noon holno woɗɓe gardata hen jiɗiɗe taw sen donkani koye leñol ngol yo ar saabu leñol arani taw sen donkani woɗɓe sen garoya hen yotoɓe garoyta koye fannu wadde hen jewte mabɓe yotoɓe garoyta hen koye fannu wadde hen pine mabɓe yotoɓe garoyta hen koye fannu wadde hen ñeeñe mabɓe kono yo hoto woni e fannu arde taw ko arde jeeyede société walla arde herorade société nde wonno mbiɗen fandare nde ko fandare waɗande fulɓe télé so tawi en udditi damal min mi wona pullo mi ari waɗi hen jawdam wonno ɓurdam hen doole mboɗo wawi wiide fowɗo programme santé eyyi ɗo joni si Hamidu en tant que président comité de gestion ganduɗa bawɗo jaɓɓade kala neɗɗo garɗo jiɗɗo jeeyede e Pinal TV leydi Mauritanie ten hannde a renndi leydi ndi ko ndendandi sigiri kadi télé jogui ko wiyete ko ngal saabu société jogui ɗum ko ngal saabu hay neɗɗo foof ganduɗa fami baɗɗe hen action muɗum so tawi ganduɗa yeehi ha ɓooyi a faami ko holno il faut ande kadi holno gartanam artiste han kadi hon télé heɓide haalis ha wawa ruttude ɓeɗon no ganduɗa fami action ngaji mumen fawto ko sponsor gueɗe mbaɗe noon beele on keɓlanima ɗum on fannu kadi ganduɗa neɗɗo goɗɗo garɗo biɗo hande ɗo wonɗo hande kañum en paari sodde ganduɗa fami e senggo Mauritanie action ngaji sappo walla action ngaji nogas walla jogui million ngaji yiiɗi wadde hen a faami pour wadde investir an holno jaɓɓortoɗa ɗum tigui rigui jeeta mboɗo jaɓɓoromo e jeese ɗiɗi bisimilla yesso arwanigo mboɗo jaɓɓoromo o soddamo action ngaji no aduna foof sodirta action ngaji ni omo jogui ngalu noon omo yiiɗi wadde TV Pinal mboɗo wawi namdademo so tawi omo wawi lubde TV Pinal ngalu makko ngalu o liggoyo ɗon noon waɗoya yiyande wonde est ce que ngalu makko liggoytoɗo o ñamlat hen tan so tawi yonti remboursé ɗum ko yewtidde so tawi walla ngalu makko so ñamli hen ɗum enen de sen liggorima ngalu o gonga ni ngalu o wonata action ngaji kono alay sago gaño waɗanemo gartam ɗum ko yewtere wonayte kono hay sa ari aɗa sooda action ngaji sappo tama min cuwata hokkirde ya watte sodde action ngaji sappo minen fof e dañde haji haalis min jeeyatama action ngaji sappo ala c'est que mi wima ko yidde e fandare nde yiiɗa ko yiiɗa renede ko no yiɗɗira renede ni tagata ɗum wawde sellude renede ko rewede ɗiɗo laabi goto men fof doole muɗum daña to kaaƴi heen taw seɗen kaldata hakkude
ligginoowo e liggotooɗo kalde tan ko hakkunde liggotooɓe so eɗen kalde hakkunde liggotooɓe tan ma dañ no yewtere men yaari gooto men fof ma dañi yiyande gooto men fof ma dañ ko wawi jabde gooto men fof ko wawi salade kono sen jaari tan wonde hakkunde ligginoowo e liggotooɗo ligginoowo ne wawi fin tan wiya min ko ni jiɗmi liggoree te no jiɗmi liggoree ni ko wayde komin jeeyi liggey ko ni liggeyam liggorte donc ɗin kulhuli ene jeeya ko hay sen hannde e catal Mauritanie enen fof jogaade caɗeele ngalu so neɗɗo ari tan wiya ne fina en sooda action ngaji sappo ɓaydi alaa ɓe tawi ɗo e catal Mauritanie sooda action ngaji sappo en mbawa yeydema action ngaji sappo en tant que président mbele aɗa miiji was jogaade kulhuli wonde sahaa ma ar pelle ɗe ma e natto waɗde alaa leñol ngol natta jogaade fatan soodiri action ngaji heddoro ko yimɓe tan coodata action ngaji koye men mbela tigi ɗin kulhuli walla ala mi alaa ɗin kulhuli pourquoi mi alaa ɗin kulhuli caggal e ndeer programme juɓɓudi ni jogii ɗon ko fewte action ngaji ɗi ne liggoo ɗo e duuɓi tati walla duuɓi ɗiɗi ko toon ngartam wonata e artude joom action ngaji so tawii kay ko goonga télé o dariima liggiima ko foti liggaade ko ɗo e duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati hay so leñol ngol natti wadde heen jawdi mumen ko action ngaji ɗi ga leñol ngol wattata duublude action ngaji mumen ene cotta action ngaji goɗɗi eyi haalis nattata yaltineede haalis wattata ko yaltude en arta yimɓe joni so tawi action ngaji mbaɗi société o ngannduɗa komin naanni haalisaji janani pour wawde liggorade ɗum ten tel jogii ɗum ko wiyete ko programme uji ko wayno sponsor uji gueɗe mbaɗe noon beela ɗamini leñi huude rende men ma ɗumede ma addu ko wiyete ko gueɗe men yidde hollirde ɗum tijere aduna o saabu eɗen nganndi hannde sponsor ɗo baŋnge leñol ngol satti no feewi eyi ɗon kam sa namdom ngal namdal ɗesata ko hawnede seeɗa bisimilla jogonimo ruttinde namdal ngal maɗa sabu ɗum joni koye position min ko ɗaminare joguimi hen min mi wona jayniyanke bisimilla min mi wona jayniyanke donc est ce que rewata koye jayniyanke en wawi arde société kono hayso ari société o cuɓoto wiyata ko yewtere naggam jinmi wadde escompre dakete rewata koye jayniyanke daki jayniyanke ko ɓurdi wawde humpitademi hannde o e leydi men ndi to jaraten hen ɗo e leñol men ngol kañum foti ɓurdi wawde humpitade est ce que ko ɗamina ko ene aroya walla oroyta kono so luttiyam min mbo ɗamini so tawi programme télé o ko yimɓe jeeɓata hen ko yaari no foti yaarude ni waɗi gartam bawgal fottude yimɓe ha yimɓe ne jeeɓa télé o no jeeɓiri téléji aduna ɗi ha ɓurtanima ɗumen e téléji aduna ɗi geddiɗi ɗi ene wawi escore uji ngara kono noon fawi koye liggortoɗen ko enen hol fannu fannu guilay ko jewte men guilay publicité ji men guilay juɓɓudi no TV Pinal yuɓɓiri ha yetti e no jokkorta juɓɓudi e liggotoɓe muɗum guilay forme qualité mumen jokkodire mumen e fannuji ɗi fof taw kala hen ko jewɗa en hokkuma kene dala ken deña haqqille walla ken deña ɓende walla ko waɗata yakare mawde ɗum ɗo de so mbaɗi ɗo jawdam ma jawdi ndi jibin ko darta men ko ɗum noon ko équipe o fof commission de gestion liggoto hen jokkodire liggo hen bawɗe liggo hen gandodiral mum liggo hen haqqe humpitu mum kono wallodirata équipe direction générale société direction générale alay sago kañum woni wonki woni wonki TV Pinal beele TV Pinal rewindi ko dendagal gueɗe kewoje e nder aduna walla ala en jigui tan ko heerumi non TV Pinal rewindi ko kala gueɗe kewoje aduna ha tenti noon gueɗe kewoje e nder fulɓe en mbaɗirani télé o wonde ɗawde neɗɗo kono mbaɗirɗen télé o ko enen ne mbata gueɗe meɗen aduna ne wawi andude ko woni gueɗe men mbata pine men e gande men e ñeeñe men e taaridi meɗen taw gueɗelen fof aduna o ne yeeɗum en anda kadi ko gueɗe kewɗe biyeteɗe godani walla gueɗe kewɗe majjuɗe ene garta e kadi so tawi won ko heewi ko hutorte banggue goɗɗo taw ko enen jeyno kadi jomumen mbawa famde ɗum ɗo kayi ko ɓeɗo e jeyno hanno en ma taw hanno ɗumen wawde andede ko ngalano to laabi to ɗum rewata ha ɗum wawa andede comme hande eɗen jiiya hande téléji ɗi ko dogata hen koko heewi jiiya théâtre en waɗe théâtre o fof o waɗa ko pular c' est à dire montage o fof ko jouté ko fof ko fulɓe jouté koye fulɓe jouté te kanko o haalate koye wolof o haalate koye faris o haalate koye tubankote firti ko culture meɗen ƴetta
jomum o ala culture mo wawi waɗir ɗum kono so ƴette o ɗo o wawi wadde oɗo culture o monta ko yiɗi montude ko o daña hen ko yiɗi dañde hen ko ay so ɓooyi majja wonta pinal goɗɗo heddi noon no mbiɗen ni TV pinal kala to wawi wonde catal mum wawi wonde e fannu leydi ndi hoɗɓe ɗon ɓe kañumen fof ndendi poti hen ndendi poti hen o noon sa yiɗi ɗo hande arde ɗo wadde ɗo dañde ɗo émission sarakulleɓe soɓe gari ɓe dañat émission sarakulleɓe firtani tan ɓayde ko fulɓe jeeyi sarakulle fotani waɗi ɗo émission bisimilla kañum so wiyama wonde pinal fulɓe TV pinal so wiyama par ce que ko télé fulɓe ɓuuri wawde ganduɗa feññinen ko wiyete ko pinal fulɓe e aadaji men wiyete ko ndema gaynaka awo e diini ɗum ko jiguiɗen beele eɗen nderni wawde ƴewde wawde waylude gueɗe ɗe ha yaade e jamanu beele wawa wadde ganduɗa sukaɓe e rewɓe convaincre sabu eɗen gandi aduna hannde jogui ɗum ko sukaɓe e rewɓe e jarama no fewi Pinal TV ene darani ɗum c'est que actuellement to jarten ɗon way so tawi guiri programme jogorɗo waɗede joni o c'est que oɗo guiri mo jeeɓeten ɗo wonno ko guiri tan mbaɗaɗo mbata yimɓe mbawa ngabbude mbata yimɓe mbawa dañde agrément nde wonno sa ari a dépose agrément alay saago gaddira hen guiri programme ko woni programme o joni noon kadi mi siftinori yimɓe TV Pinal idi jaɓɓade ɗum ko no mbiyeten ni ko humam bindi en remoɓe aynaɓe e commerçant ji ɓeɗo ɓuuri jaɓɓade TV Pinal donc yidde wonno kala ko mbiɗa ɗumen gabboten tan kañumen ko yo télé wiye yo télé dañama yo wotta en jetti Allah noon nde jaaɗena jettiɗen ɗo no kewɗen wiɗni kala to garɗen e dawal sen jiɓɓurɗen andiro en kalfinat ɗum nde kalfinɗen hamme holliti en hen gueɗe guewɗe kañum e technicien ji goɗɗi gonɗi e nder TV Pinal kañum e technicien ji gonɗi gonɗi e TV Pinal kolli en hen gueɗe kewɗe ɓe kolli en hen ɗe noon en garti e juɓɓudi nde ɓe jogori wadde kamɓe ɓe gartiran rendo ngo watta darde ɗum en wawi mbatta yiide toon filme endu taw haalate koye pular film endu taw ko pular koye pular o firete comme ne kiri ko woni wallahi tigi aɗa wawi yiide toon puppeji ɗi sukaɓe men jeeɓata e téléji arabe ɓe téléji goɗɗi dessin animé taw dessin animé o pourtant koye pular o haalata kono ko dessin animé même jeeɓata e français ɗum woni tindi men nden tindi men e cifti men e daari men ɗeɗo gueɗe foof koko hunde jo so Allah yanti hen ko hunde artore kono noon kadi paamen kala fuɗɗode ene muusi kadi a finta tan fuɗɗode daña fof lawol gotol sagi sa fini fuɗɗode a dañi fof lawol gotol ne yane ko yahata nan ɗon ala hunde waɗete ko daawal taaɓal ha yetto palafon so yettima palafon ƴeewe holko wattete goɗɗum e gueɗal gongal ko TV Pinal so wiyama wonde mbete miijaki rendo men ɓosnude ɗum ene miiji saabu so miijanoki rensude ɓosnude rendo men wona télé poɗɗen fuɗɗorade bisimilla ala puɗɗorɗen télé he ko mbata yimɓe fof mbawa yiide ko yaltata e télé ko mbawa haqqillaji ɗi mbawa waylade ƴeewen huccande kuccam aduna o taaɓima enen eɗen daari tigi guila e gaynaka men guila e kotki men guila e ɓornude men guila e kewuji men gueɗɗe fof en mbaɗi ko wawi yewtede hen kono gueɗel fof koye fannu muɗum so aroyi so Allah jaɓima en ƴeew yewtiden donc firti TV Pinal ene woni prêt yaadude jamanu tawa noon majjinani ko jeyno ni onon dartiyankoɓe walla mbiyen ɗon gendiyankoɓe e dartoɓe jamma e ñalam Pinal men majji guila yengeji men hankkadi ko gueɗe goɗɗe gaddata hen aadaji men natti feññine gueɗe mbaɗ noon beele won cikkani ha joni jiɗɗon tan koɗo yimɓe darnoɗo hanki hicci hanki ko yimɓe darta ɗum ha joni so tawi kadi par ce que gonga ni renndo ngo en jaɓi waylade e yaade jamanu kono ha joni won dukoji jogade less wonde tigui rigui renndo ngo no waɗirta ni yengeji mumen e indeli men e gonkaji men koko wayli ha laaɓi beele onon ɗum ko waylade walla ala ko ɓosde walla hono mbaɗa fomni renndo ngo ha pama tigui jeeyte holko woni ɓosde tigui rigui très bien bisimilla jaafoɗa banggue guindiyanke o mi wona guindiyanke tigi komi katante aɗa jogui laafaji boɗeji he kono komi katante mo jogui laafa mbaɗe o kono komi katante e laafa mbaɗe o wona guindiyanke ala laafa mbaɗe o ene waɗi sifa goɗɗo gonɗo hen bon Abdoulaye Allah tagui yimɓe fondani gonga goto fof no miccorto won mbiyoma so tawi a dilla e leñol a fotani wadde costume ɗum ko yiyande jomum tigi min mi yirani noon bisimilla min jiirumi aduna yahata ken ɓosa bani adama o yahata komo ɓosda e aduna
o ƴeewa noon pinal makko kala ko moƴƴi heen yo teɓte heen o yaadina e aduna mo o yaadata o kala ko tawi pinal makko wona hunde feewde ko hunde nde o yurnitoyi o tawi ko hunde jokkanode nde sellani o ƴeewa ko hesɗi ko holko wawi lomtade ɗon o jokkada e muɗum ko heddi yangeeli men e cudduli men e inɗeeli meɗen natti wonde pinal men natti wonde pinal men en wawi taw koye fannuji somi rokki yeru so yangue dawi gallam a ari guila subaka aɗa ñalle hayme he nanata hen ko wolof nanata hen ko sara fullere nanata hen ko homorankore a nanata hen pulaar firti ko min kam pinalam ala a nanani ɗon hoddu a nanani ɗon narlanki pullo a nanani ɗon siid boylel a nani ɗon haydara ɗo mboɗo wawi wiide ngal pinal ko ngal gayingal to ngal woni ko ñifden kono somi yaadi hen mboɗo yiya cuubuji mboɗo yiya takkaji mboɗo yiya cakkaji kange mboɗo yiya kotone mboɗo yiya jawe hay somi nani musique en yimo mboɗo andi kam ɗo ko fulfulde woni ɗo heddi noon jamanu o holɗum so yanan gaɓɗi noon so yanan gaɓɗi noon aɗa andi kay ɗum ɗo abdoulaye oto caɗele joni noon ay ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe yimɓe mbawi habtorade e ngal ɗo daawal taw fof ne wawi yaltoyde hen somi rokki yeru e cenken way taw won moɗon yeɓɓe kawtal fulɓe burkina holko woni fandare nde min rew mawɓe min mbawi pular emin gandi ganni emin gandi fofo kono sukaɓe amen waɗemo kaldata hande haalantama pular wiyatma ko nanta fulfulde te ko mbi pullo i joni sa darima e wonde aɗa haaɓo ɗum ko wasiyade jamanu min ɓiyam so yiyame te walde pular somi darima mboɗo haaɓo ɗum ko wasiyade jamanu eyyo won wiyaɓe yimɓe ne mbiya wonde mata pular kabtoto ko yo yimɓe keddoto tonguino ala wona keddo tonguino an kay jiggo goɗɗum kono hoto ɗacci ko jeeyde jiggo goɗɗum kono hoto ɗacci ko jeeyde ha joni e gartere ga en tant que président comité de section sikki ala so tawi neɗɗo waɗi action ngaji muɗum ha gasi caggal ɗum lim so jolanima o yiiɗi ganduɗa fami retirde koye makko beele ne weeɓani walla weeɓanani weeɓantamo ma waɗi ndiyam woni weeɓantamo kanko nde waɗata action ngaji makko won kayitol ngol o tiimi won kayitol ngol o signi ndeɗo oɗo société ko ni liggorto ko ndi juɓɓudi liggorto henanimo o jaɓi o signini hen ene wawi noon e document contrat mo hamme jogori waɗoy to ene wawi micce nde wonno action ngaji ɗi miijama hen ɗo kam e fuɗɗode kala coɗɗo action o mo rontina omo rontina e kadi finde tan min jeyno action am hande mboɗo yeeya action ngaji am ɗum kadi koko hudda non min mboɗo joguino action ngaji am tan mi fina janggo wiya walla min komi jeeyo action ngaji am ɗum koko udda pour le moment mi wawa yeyde action ngaji am sa yimi wima action ngaji ɗi en mbawi rontinde firti ko ɓayde min hay so tawi min ɗaccidde on action ngaji am sukaɓe men mbawi kontinde action ngaji ɗi joni noon so tawi min mboɗo wawi yeyde action ngaji ɗi mboɗo wawi jooɗede en bon moment min e ma e kaari mbadden junngo e fabde mbiyana han jeeyen action ngaji meɗen fof jeeyen ɗum kaari sen jeeyimo kaari o ɓurtoto doole e nder société o oto gam on jiiɗa ɓuurɗo doole tan ala min jiiɗa nde wonno so neɗɗo ɓurtima doole société kanko ƴettata directeur général kanko ɗowata société o so ɗoyi société o so wata société koye mbaadi no yiɗiri saabu ko jawdi makko woni ɗon omo liggo e jawdi makko wona batu no wooda mais batu ene woode mi hokka yeru min e nder société o ɗo ɗiɗo banque uji ɗi gonɗi ɗo ɗi fof ɗi jeeta ɗo kala actionnaire gonɗo heen so tawi joguiɗa hen ko 2% walla 3% aɗa jooɗo 6 mois a arani batu 6 mois a arani batu ga sagi an wonatma hen tan ko hitande mbaɗirten action ngaji jibinta ko hitade hitande nde noddodiren batu wala en ligguima hitande ko ɗum ɗo hitande nde naati kayitaji nayyi chantage ma hen ko naggam chantage am ko naggam chantage waɗo ko naggam joom jawdi o kañum waɗata ɗum firti gonta tan ko less joom jawdi ɓurɗo hewde doole o eyi ɗum noon ko ɗum ene jeeya ko haɗi en jabde dolnude neɗɗo goto ɗum en jeeya ko tagui en kadi wiide eɗen calo neɗɗo o yeeya action ngaji mum nde wonno eɗen gandi gueɗe kewɗe mbaɗi e nder leñol ngol yaha dare ha woɗɗoya
ko ronka yo yalte men ko arta heedam heedaago minam minaago e geɗe mbaaɗe noon arta so arti neɗɗo o on sahaa teskota ko waɗata ko holko jogori bonnoyde alaa o yiyata tan ko to waɗata ɗum ɗo sabu télé o so tawi o natti wonde e mbaadi tan ndi o tafiranoo ndi en waawi o yanta tan e téléji gooɗɗi ɗi o wona télé jiltooɗo jawdi so woni télé jiltooɗo jawdi en waawi taw wonko jiiloton ɗen yo wuurtu hay so wuurtiino ngurtam mum wasa yettaade to yimɓe ɗaminno ɗum sike mboɗo heewi wiide so tawi en donkaani TV Pinal wona e bool tan orientation foti jaggeede sen donkaani hay jam kon ɗiɗon sa jogiima jam kon ɗiɗon sa loggondirii ɗumen sen donkaani aɗa waawi foti waawde jaggirde ɗum TV Pinal mbaɗeɗen pindino o e neɗɗo mo canal yettota ko mbaɗeɗen pindi o e neɗɗo mo bool orientation yettota ko wadde sen faami Pinal TV maro firko ƴeewani jawdi ha heewa kañ ƴeewata tan ko wurtini Pinal ngal ene ƴeewa jawdi ndi Pinal TV wawa wurtina Pinal taw jawdi woodani saki liggotoɓeɓe koɓe yoɓateɓe koko yoɓata facture aji koko yoɓata impôt ji koko yoɓata te ɗum ko jawdi waɗata kono jogui goƴe ɓurɗo tengtude ene jogui goƴe ɓurɗo tengtude en jogui goƴe ɓurɗo tengtude somi rokki yeeru alhamdulillah rabbil alamin fedde tabital pulago en woodi fulɓe fof ne jeeya hen kadi ko international en wawi wadde télé kono wona waɗani télé hay sen jogori wadde kam suwa wat télé firti en jogui priorité ji yontaɓe leñol ne priorité mum ko wadde télé so fedde wonde darima taw ko leñol ngol jeeyi kañumen ne ƴeewa hol priorité kañum joni so tawi wonde an actionnaire a waɗi gueɗe ma a yiɗi retirade a ronki a dañi gueddere beele gueɗal ma noon ɗon ha walla hayɗi koko jogol coupé ala mbaɗɗen jawdi mum gueɗal mum toujours nan ɗon tigi hayso haɓama haysa haɓama a natti notade batuji ɗi kono jawdi ma toujours nan ɗon heddo noon commission gestion ene wawi jottoyede pardon commission gestion ene wawi jottoyede wiya aha oɗo noon ɓayde o yettima ɗo enen holko miccotoɗen e makko ɗon so jottima en mbawi miccade mbiya ha ɓayde oɗo situation ari ɗo enen ƴetten décision hollidde joom action ngaji en oɗo ɓayde wayini eɗen préfére tottiddemo kake makko eɗen préfére tottiddemo kake makko mais ɗum wona hunde windade ko hunde kawuji yewde masala haata guural eyyi kawuji e garoyoji no ha ɗo to kaldeten sen ƴeewi no liggortoɗen ni koye dow masalaji liggortoɗen donc firti ko toujours ɓayde ko leñol ngol modi koye leñol ngol jahten en heewi masalaji gonoji hen taw wona tan tentinde ko ɗum ɗo winda alay saago ndeɓen ko winda ko ala lettre wonno yarata en jottoto nde wonno ko bindeten ko wona alquran ko bindeten ko yimɓe jottoto micco mbaɗa ɗum mbiya ɗum ɗo min mbaɗi ngal ɗo kuulal kono kuulal ngal kadi sen jeeyi hen goɗɗo yiyen tawi ko ngal tonggowal en poɗɗen ko noddodirde jewtiden e maggal kono noon ko ɓuri tentude kala kene waɗe yo tinno yoto taw fawi ko yewtere nde kadi taw fawi ko yewtere nandirande saki yewtere sa nani yewtere nandirande wona habrude en waɗi enen joni ko mbatten ken kabrat sen gayni mbiyen ha en jewtiti kay ala en jewtidani yewtidde ko toɓɓere adde joƴƴine Abdoulaye Salli oɗo de o soodini action ngaji 5 kono o ronki wondude e men kadi o wi ko mo heɓta action ngaji makko enen noon en mbaɗano ɗum holno mbaɗeten min mi adda miijam an gadda miijo ma goɗɗo adda miijo mum goɗɗo adda miijo mum sen nandiri ɗiɗo miijoji kucciten kadi e jogiiɓe action leñol ngol sabi action leñol ngol presque international wona national ko international kucciten e jogiiɓe action leñol ngol mbiyen aha minen de e catal Mauritanie ɗum ɗo kewi toon minen commission section no min jottima ko ni min miccori koye ɗum ɗo min nandiri onon hol jiyanɗo mon hen tigi no pular wiyata ene weela moɗo hono mbatten nde wonno ko haltidede e fewjidede nde wonnon woni jogade hakkille timmuɗo ko jogade miijo moƴƴo taw ne jaɓa fewjidede
woni tigi feccere neɗɗo ko joguiɗo hakkille timmuɗo ko jaɓata fewjide wona hayɗo kam komo Allah hakkille kono jaɓata kadi fewjide ɗum komo Allah danda wadde kala e golle ɗe jiiɗa koma fewjide haalde gam kadi nanodirede wonnon ko kalɗi kadi badde galle yewtere ko famodirde tigui jatan hannirta ni wadde sikki ala ha joni waktu min goni ko yaade gonen ko yewtere min cotane ɓasan en wiya ceerno Hamidu Tidi Diaté holko mbasirɗa renndo ngo e erago ma Tidi Diaté gam mbawi waynade gam waktu on ko yiyata Tidi han hannirta ni Allah jarama on jarama ko mbasiytomi rendo tan ko enen fof mbatten haqqillaji paamen TV Pinal wona Samba Jeeyi wona Demba Jeeyi ko enen fof ndendi poti hen garɗo hen rawane e garɗo en hikka e cukkiɗo en hannde ndendi poti hen kadi kala garɗo en emin ñaagui ɗum nde addata miijo mum hoto wi min ɓaydi o hannde garmi tan mi ala miijo ala saabu tagui mo abbade ɗum ko miccademo ɗum ene mboɗo jogui toon place to joguiɗa place noon sa ari addan miijo ma en wawi tawa miijo ma aro o ngo ɓuuri miijoji amin gonnoɗo ɗon ɗi donc ɗum emin mbasiyo ɗum yimɓe emin mbasiyo yimɓe kadi nde tinnoto nooto e kala ko leñol ngol noddata kala ko leñol ngol noddata leñol ngol yo tinno nooto hen kadi yimɓe sen noton yo ceere mbaadi notorton ɗen ndi mboɗo notoro tan mawnam nan toon walla kawam nan toon walla sehilam nan toon ala notor hen ko haalate ko aɗa sellini an sa yeehi toon wonko mbawɗa firtude hen wonko mbawɗa nafde hen wonko mbawɗa wadde hen so tawi jarta toon tan ko saabu miñam nan toon walla mawnam nan toon sa yiiɗi mbasa yaade saabu ala ko jogoɗa nafde toon leñol ngol hewerande men de ko wona ɗum ko ɗo e catal Mauritanie eɗen jogui fedde hande dimanche garowo en waɗi réunion 24 dimanche garoɗo janggo hande ko samedi janggo dimanche le 17 so Allah jaɓi ɗum waɗi réunion Kosovo to ndiñanno ɗen holko woni fandare nde fandare nde ko leñol ngol wooda taw ɓaydi TV Pinal woodi société taw leñol ngol nene woodi ɓaydi leñol ngol ko action taw janggo action leñol ngol ngalu mum so arti taw fedde nde ne woodi ko kayre jeeyi ngalu ngu holko waɗata nokku naggam ala ndiyam taw ko kamɓe miccoto alay sago toon waɗe ndiyam nokku naggam ala jangguirɗe alay sago oɗo nguɗo ngalu gartugue leñol waɗe jangguirɗe nokku naggam ala ɗum nokku naggam ala ɗum ɗum noon tagata ɗum wuurdi ko ndenten ko ndenteten ko kadi taw goto min fof en itta jawdi mum ene waɗa hen ene waɗani leñol ngol woni en waɗani leñol ngol wiya fedde nde de lewru fof yimɓe goto fof fiya 100 sen pi 100 enen action ya jarata ko capanɗe jeegom e tati ujunere so woni capanɗe jeegom e tati ujunere tan en ƴettet mbijden en leñol ngol action ƴetten enen capanɗe jeegom e tati ɗe gonen liggorade ay en dañi jawdi e kadi leñol action ngaji mum ɓeydi kadi mboɗo eero kala neɗɗo nanɗo TV Pinal yo tinno aro noto hen omo jogui jawdi omo wawi sodde action yo tinno sodde action omo jogui jawdi omo wawi wallidde yo tinno wallita e mboɗo jarno nde Allah hokkimi fartangue bismede e nde ɗo yewtere taw mbaddumi ɗum kadi koye miñiraɓe ɓiɓɓe e fof yo Allah yoɓon moƴƴere kono mi wawa haalde hami gayna taw e nder yewtere taw mi yettani hen Abdoulaye Alsane c'est que ko suka e Oumar Samba Diallo ko yimɓe idiɓe TV Pinal idi sonde noppi mumen nde min gari de min tawi ɓe coodi action ngaji maɓɓe ko 50 ujunere CFA ça fait temedere ujunere oguye te nde ɓe coodata ɗum de ala fof ko woodi hande kam saɗa soodaɗa yiya écran aɗa wawi ɗaminade kam ma donc ɓe ko jarɓe duwanade ko jarɓe duwanade e hamme Oumar ni koye oɗo sal to jooɗiɗen min Abdoulaye min gari ɗo tawde mi yewtidde e makko caggal ko warka rawani nde min joddi ɗo e yewtidde makko nde min kalni min gayni jaabol makko ko min kala ko joguinomi e doolam e jawdam mboɗo waɗa hen ha daro effectivement ko wino ko tabiti donc en duwoni momo en jetti Allah noon en jetti wonɓe Mali ɓe ha tenti Oustaz Sabbar Oustaz Sabbar e Bocar Alpha ɓeɗo ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe dariɓe tigui e TV Pinal en heewi noon koye wondi hen en jetti kadi wonnoɓe ɗo guila 2016 ha yetti oɗo ñalawmani hawrannoɓe to Carrefour Yero Sar hawroɓe to espace Diadio Camara e partout ene ndiña jamma e ñalawma ha ɗum ɗo dañi ko gonga
merci Allah jarama on jarama Allah jarama Hamidu Sy golle ma jooɗi peewi sigiri kadi sigila haala ma nanama famama tigui kaɓe gadi wawde yettude dennangal bandiraɓe ɓe ganduɗa tigi ko handuɓe diwnede harjumɓe diwnede fannuji kala nde wonnon tigui rigui so tawi neɗɗo woni darnade rendo muɗum ko darnade horum ha timma to wona horum tan woɗɗi ɗum onon noon oɗon darni koye mon ha timmi to wona koye mon tan woɗɗi ɗon to wona koye mon tan woɗɗi on nde wonnoon sikela oɗon darni galle muɗum oɗon darni renndo ngo nde wonnoon oppude ko mum jagga e ko men wona hunde wewde wonnoon ɗo wawno wiide holko ɗum jarnimi ɗum tagui noon sagata kala mbawɗa wonde woniri kala darde tirde hono no sagataɓe worɓe sagataɓe rewɓe dariɓe daɗiɓe lan waɗi ɓiddi maɗi tan mbiɓe gaawe dariɓe frontiére ndimago saliɓe gueƴƴalle ma ɓoggi macco ko jodaɗi men saliɓe majjuɗo humon binago nder Winndere nde togal ko sagataɓe susɓe sasɓe ñiɓe taɓi dow gonga felloɓe jihaadi feldorɓe fili lewara suuri hi to ko waldoɓe gueɗe kecce dawroɓe miijo joftanoɓe pandagal ɓamtare ngol leñol waɗi sikela emin jaara on emin jetta on e darde mon e faydagal moon waɗi sikela bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe télémin Pinal TV leydi Mauritanie tigui rigui min calmini min juuri moon ɗo e haalirde ko Ablaye Salli wonno invité min wonno ko Hamidu Sy tigui rigui on jarama ha saago so Allah lamɗo jaaɓi en jon dennangal bandiraɓe technicien ji tigui rigui jeerte on jarama